jamge no waali fini wete men nyande dew ɗiɗi korsɗum ɗiɗi e nogas e nayi ina hawri e nogas e nayi saftoranu ñerete men e capanɗe nayi e joyi fergo gendiyankoɓe leñolam wurɓe mi jarat mayɓe hen duwawmi neldat ngam kal lawol perno ɗon rewde weɓat jamnoɗo rewi hen to fano yitat gilay laamu almameɓe mi tuggat Cheikh Souleymany Baal e yaadiɓe mum duwawmi neldat kelɗo muudo riwti horma wi ɓesgu mum rimɗat aɗan leeli e jeeriyel tumbere kono indema e bindol wodat Alhaji Oumar Tall golle maɗa mi wittat nde diine woni dundu mbiɗa gendi maɗa a lewanat perɗa laabi kala dewɗo hen diine mum andat Saydou Kane ko bindunoɗa kala jangguɗo famat gila e jaogo ha yetti Toubakiri ko bindunoɗa naftat Mamadou Samba Diop baba leñol lomtama sattat binoɗo so ɗemgal janggaka mayat ɓiɓɓe maggal so goppingal jasat Seydi Diop wiɗo so Pulaar haalaka aljanna yaltat ndaw ko tiiɗi fimde inde maɗa e kala yonta yatat Ilimane Gamaji kodda nene Alpha Ali Diarra mi ñembat ngam kala dillonowo leñol inde maɗa andat gila e jewte ha e golle maɗa min kaltat Tijjani binoɗo so Pulaar haalaka golle mum e haalirde woppat ko kanko wi so haalde gonga ina usta balɗe ɗe mum ɗaɓɓiɗat on cuuɗima leppi leydi kono leydi e dow mon leppi teddungal suddat ko laaɓimi ko min mi woyata sabu won wuurɓe mi semminat katante leñol kaɗanɗo leñol majjere kala ko kalɗa mi windat Dembel Sall Ndiaye Saydou Amadou so mboɗi on mi susat hono monen ina keewi e ngol leñol wadde cuusal wodat so oɗon nguuri gondam cojjat ngam so leñol dañiɗe jaale kala ko tambi tiiɗat kuɗol lamtoro Sall Abdoul Toksel Mandulumaji Dembe Sawto Ley Oumar Demba Diallo debbo mo Diawoul Duɗal Pulaar Murtude Diop yo jaam ñallu ñallen nder hen